sen nu mon noi on yam bena india mai la mu mi pulo lesti kamerun hande mi di ham ye o tamon noi be defata ma se on wa ina kilo gotel marori on wa na bendiam jur hande fayande hato dum dolla ha dum bosa to on yi dum bendi dum marori igiti on jippina on acha dum feuta on bedda demi kilo kurori je on yidi paton fochon wada maisena malo fochon wada kurori marori fu dum bon je buran velugo kam kurori marori on wada kindirmu ton marai kindirmu on fochon hosa yaourti di on nasina der ton on hauta on bedda sukka den on bedda is bo je heba dum uppa on hauta ha on wada tamreji on mabba dum wala jango man to on fini on nasina on waina on tonon mari powel pestelen banni endo on fochi on hosa on wada nyebbam on wada cuir ko didi nyebbam on wada tamreji mon on nasina ha der ton don on saa den on waylita don to kote bon saa don manni on fochi on nyama dum be soit gari soit on fait un yama be lait be kosam be sa'i to meti mi anda te man foti mi yota bon be watta gari man la nyam du fere to se yeso man kadi.